jamalla hire mon weltare bibbe fulbe andu dine ma. Abdoulaye Sarr an yadibe ma golle mon peewi on beltanama no feewi e kuubal en duttima e yewtere meden wiyetende foyre gendi tawane heblano on dum musiddo mon lami baggedo Pular hande non masubalbe be jafo no feewi ngam hande koy mayo naati ten kaliten koko fewte pekan e teddungal cierno men Ibrahima Mokhtar Sarr kaliten koko fewti e gellay Ali Fall nde tawno mo wi pekan wi gellay mo wi gellay wi pekan mi fi do fere le kemi tawi to benda wi to be giata to wana ngoti ngoti ndi ne bale ndara ta kiya me na na yo lo hasbe o ya tan am karasa hanne ya tan mo karasa o harri o gol o wani karasa la hanne wa o mi ta pay ma be ma be kulbi ne ma be bi ha jol pa ma pa ma ni tu ya anti en be jipino do be be jipino do pa ya en ma be ndara kiyandi ma be chamu parondi ha ay ma alla de al andi kon kono kan woni joon so ki am na na yo lo hanne ya gila am na na yo lo hanne ya wa bu am na na yo lo bandiraɓe tedduɓe musidɓe fulɓe fullaɓe lamɗam mbiɗen ko toon paɗen hande jiɗɗen yurnade koko fewte pekan ɗum noon subalɓe ɗaccon hakke no fewi en cuusa maayo en mbawa ndiyam bandiraɓe tedduɓe musidɓe fulɓe fullaɓe lamɗam on beltanama no fewi e kuuɓal mbiɗen hannde jeyten koto oɗo gorko biyeteɗo gellay Ali Fall e nder coñce Pular bandiraɓe tedduɓe eɗen jetta Allah no feewi baɗanɗo meɗen kadi baɗɗo ha gellay Ali Fall hawri oɗo jamanu musiyas e karallagal towgal balli ha kaɓirɗe kese gaari ina nanga daaɗe ina mofta gande mbasa majjude mbasa yoolade so ɗum ɓenni gellayi ko jaalal mawgal no feewi e nder jaale ɓurɗe himmude e nder coñce Pular walla ni mbiyen tan pinal haal Pular en foof no didorino sabu ɗeɗo gande kese eɗen mbawi wiide hankkadi e nder Afrique so nayejo mawɗo tawi yani eɗen mbawi wiide natti wonde fawru deftordo duppam e reftade konngol gandu goto biyeteɗo Amadou Hampaté Ba wino so nayejo yani ko guergal defte suumi bandiraɓe tedduɓe darde gellay Ali Fall e nder coñce Pular ina labti no feewi en mbino nane mo wi gellay wiye pekan kono kadi mo wi pekan wiye gellay ina wayno ɗeɗo inde foof ɗe denti ɗo makko ɗo ɗe gonti nde wootere e nder coñce Pular pekan jeeya kadi koye fadde wiyetede jimɗi gendi ma mbiyen kawraɗi gendi enen de ko en neppuɓe ko kanko jaggi en gona gonga duwen ɓay hunde tan alaaɗo ɓe mbi wallay won ko woni ɗo eɓe geddodira ɓe coyni hamɓe en ara ɓe mbi ƴeeyo heppi addaneɗe laaƴ ɓinguel makko nan ara kiranam e nana yo yo hammeyam nde no feɓere somiwangeo to jol e feewe mabɓe o jaabaki o juyo fayen mabɓe eɓe coɓɓa wenu
bandiraɓe tedduɓe musibɓe fulɓe fulaɓeɗan mbiɗen ene jeeya e ndeɗo fedde gumbala jimɗi seɓɓe keroɗe jimɗi wañoɓe dillere jimɗi mabuɓe fantan jimɗi fulɓe aynaɓe yela jimɗi awluɓe naale jimɗi rimayɓe leele daari tindi cifti e pulareje jimɗi walla mbiyen coñce dendaɗe kadi ɗe leñol haal pularen fofre nde ɗum pekan jeyakoy jimɗi awoɓe hoɗɓe dande maayo ina nanga liɗɗi na mbaña kadi baroɗe maayo no dillere e keroɗen pekan ina yaadine kadi e cefi baɗɗi konnguɗi ɗi gona pular doole ɗin ɗon konnguɗi pamnaki addi ɗum ko jimol ngol ma mbiyen joom jimol ngol ina yaadina e koɓe mbaɗata ko gatuleje goɗɗe nodduɗe kadi jinneji walla baroɗe ladde baklotoɗe e kawisaji goɗɗi koɗɗi kadi e nder ladde walla ni e nder ndiyam pekan ni kañum e hoore mum bandiraɓe tedduɓe ina wiye kadi ummi koye nder maayo ma mbiyen ndiyam bandiraɓe tedduɓe musidɓe fulɓe fulaɓe lamɗa mbiɗen silsil wi ko biyeteɗo demba jeeyi gadano ene ummino kadi nokku walla wuuro wiyetengo tuube jeeyi ene feeri fayde gaañol o ari ha o yetti e nokku biyeteɗo kadi duunu baaba jeeyi e wuuro wiyetengo ñaŋen jaafoɗon jaayen hakkunde jooben e ñaŋen ni wono hoɗi ɗon caggal ɗum kadi o eggi o hoɗoye wuuro ene wiye leybar kono bandiraɓe tedduɓe ɗo leybar ɗo o woppi ɗon kadi bandi ko debbo ene wiye Coumba Dieye o telli o fayi funnague nde o yano kadi ha woɗɗoy o rutti o ruttiti woni omo arta e lawol e ko artata ko bandiraɓe o nani debbo joommayo ene yima jimol belgol no fewi o ari ha o ɓatti on ɗon o tawi on kañum wondi ko yiyanimo ene jokki e jimɗi mum ma mbiyen e jimol mum belgol nde yano ha ɓooyi debbo joommayo o kañum ni goŋi woni e wiide ene dooyo woni e yidde ɗanade ɗon tan bandiraɓe tedduɓe demba jeeyi kañum ni difti hulde nde o jogino omo yimira jimol makko gandirangol joni pekangol demba dogdi e hulde demba dogi nawi hulde nde ni woni debbo one ewnimo noddirimo kadi inde makko tigui adorande wimo eheyma demba jeeyi artir ko nawɗa ko mi rokkuma ko jiɗɗa foof e aduna ni woni demba wi min kay jinmi tan ko jimol ma ngol o wi yo demba naw o rokki ɗum kañum e leñol mum foof ene wayno ko ɗum waɗi ina wiye bandiraɓe ko jeeyɓe jeeyi pekan sa nani jeeyɓe noon ko yettaɓe jeeyi mbaroɗi ari ha wittimoma dare fumɓe o jonnisi ɗum ko ngalli hokko o ac mbaroɗi jeen sanduraji banduraji laaɗima kaabe duna cuggu cahet gañode semti baaba jeeyi kiilaji e hakke mumen saabu allah ngara sa nebi kota tup fakanta to hindi de yiyata nanata taƴata helata kacce ko mama e ko mbawi dille sa say jaaloni nanayo ɗo suwalɓe jeefo bini gandi to kanko yowi baaba makko jeeyata laaji laaɗi soppama woy nguyo laaci rondama farama galle makko ɓe jaggi fifiya jaayo walama
jailo o wa dama jailo nani wale takunu mai de de sambai nai cho chali alai tuna jailo to kaze tukita ye tuke jailo nanga fifiru mbi vendani met chukale luchi ma tabi nanga dama bali tangila ambali aset lezantine talata yewe tipo ni woni bandiraɓe tedduɓe musidɓe fulɓe fullaɓe lamɗa mbiɗen caggal Demba Dieye mawɗo ko ɓeeɗo jimi pekan e nder jeyɓe Demba Ciwa e Ngaɓodu Dieye e Mamadou Dieye e Sara Dieye ɓeeɗo fof ma mbiyen ɓeeɗo jeyɓe fof jeeya ko jaara ngel e nder diwan Podor. Kami biyeteɗo Demba Dieye goɗɗo ina jeeya siwre janguinɗo gellay o bandiraɓe tedduɓe ina wawini taw ko adinde gellay feñata yimɓe hewɓe woɗɓe jimi pekan kono noon ko ɓeeɗo ɓuuri hewde ma mbiyen ko ɓuuri hen hewde ko ɓeeɗo inde mumen limtete bandiraɓe tedduɓe mbiɗen pekan sifoto ko cuubalagu no wayi ina tinda gurdam cuballo no foti siforade hakkunde mum kadi e fasiraɓe mum walla ni hakkunde mum e kinde goɗɗe ɗe hoddi e diwan mum. Bandiraɓe tedduɓe mbiyen pekan ina daara golwole hakkunde jambareɓe subalɓe e koye mumen walla ɗo mbaddata kadi e jinneji kam e baroɗe maayo. Bandiraɓe musidɓe fulɓe fullaɓe lamɗa mbiɗen en mbi jeeyi pekan tan ko jeeyɓe ma mbiyen jeeyino pekan tan ko jeeyɓe jeeyɓe mbayi e subalɓe kono awluɓe mumenni ko kamɓe tan kerurino pekan hay goto kadi yamiraka nadde e nder lowre mabɓe nde. Pekan ina jeeya kadi ma mbiyen ina yime e fifire gellay Ali Fall kañumne jeeya ko aram baba makko kanko gellay wiyete ko Hamadine Samba Fall yumma makko kanko gellay wiyete ko Jeynel Niang ko ɗum waɗi gellay ina wiye Ali Jeynel gellay sanki koto aram e hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e goho e on ɗon saaha tawi mo yarano e duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e tati ngam o jibina ko hitande ujunere e temedde jeetati e capanɗe jeenayyi e jeetati. Bandiraɓe tedduɓe musidɓe fulɓe fullaɓe lomɗa mbiɗen nde fuɗɗi yimde tigui rigui kanko gellay e on ɗon saaha tawi omo yara e duuɓi nogas e joyyi ɗo adan ɗo koye dingiral tan omo fijira pekan omo weltinira guiƴi ko en. Jarabi mawɗo aranimo hen no fewi e ngol jimol pekan te kadi mo weli dande ha ɓurti dande welde eltore elnore kadi e nder jammaji ni woni guiƴo ken mbimo hankadine gellay fellit tan jima pekan e kono on saaha bandiraɓe tedduɓe gellay huuli nde wonno o wona jeeyo woni o yettaka jeeyi te kadi on ɗon saaha o anda asku subalɓe e on ɗon saaha kadi o wawa jarale ko biyeteɗo Abbas Samba Fall wawnimo susnimo ha o watti yimde pekan. Bandiraɓe tedduɓe mbiɗen nde jeeyɓe nani wonde cukalel gotel dey feeñi to aram ina wiye Ali Jeynel ina yima pekan te ina weli dande ha ɓurti te yimɓe fo notima ɗum ɓe laawi no fewi kamɓe yetteteɓe jeeyi ni woni ɓe gaari ƴewde so tawi koɓe nani ko ko gonga walla ala
nden ɓe gaari ɓe jii ɗum ɗo ɓe gandi tigui rigui ko gonga ni woni ɓe mbi Guellay yo woppu ko waɗata ko so tawi en yiɗi jaam. Ni woni bandiraɓe tedduɓe, ko ɗon ɓe neli sete mabɓe ina ummori jaragel ari tawi Guellay aram e dow inde jeyɓe foof. Ɓe mbi so Guellay ene yiɗi jaam yo woppu ko yimata pekan ko. Ɓe mbi Guellay nehaniɓe no fewi, netaniɓe no fewi, bandiraɓe ƴewen ko nedi hollata. Ni woni o hollitiɓe kanko Guellay kadi wonde yoɓe jaafo no fewi ko noon tigui, ko noon kañum tigui yettaka jeeyi, kono ina jarriba tigui tigui e pekan ha ko ɓuuri ala. Ko yondo saaha Demba jeeyi to siwre ari wallimo kanko Guellay ha jeeyɓe jaɓanimo yo yim, kono kadi koye dow oɗo sarde. Ɓe mbimo kala nde Guellay kala nde feŋi hirde ko wawi dañede hen foof yo tottu jeeyo tawaɗo ɗum foof haysino tawi on ko cukalel. Ni woni on itta hen ko wela rokkamo ko heddi ko o nawa. Ni woni bandiraɓe tedduɓe, mbiɗen Abdourahmani Salif wi Guellay Ali Fall rewi aadi o ko juuti, kono nde yaano ha ɓooyi watti saltade. Yero Silla kañumne wi wonde wiɓe ine jeeya e janguinɓe Guellay biyeteɗo Baydel jeeyi to jaara guel. Demba jeeyi ɗiɗaɓo janguinimo kadi dikal Ndiaye to jowol kañumne janguinimo kanko Guellay. E on ɗon dumunna noon bandiraɓe tedduɓe, pekan ina heewi fayida no fewi e nder leƴƴi ɗi kala, walla mbiyen kinɗe ɗe kala, saabu eɗen gandi gurdam leñol ngol koko yuɓɓina ha yuɓɓi, koko fewna ha fewi, koko dotta, goto foof ene jogui ko herori, ene jogui kadi fodde mum e golle mum. Ɗe herori beele leñol ngol ina wuura wuura kadi wuurda wuura kadi gurdam moƴƴam nde tawno on ɗon saaha koye gostigo wonano. An ka joom gawri tan min komi joom liɗɗi, an ka joom liɗɗi min komi joom kosam, an ka joom kosam min komi joom lehe boɓi e wonduɗe tuntuleji. En gostodirat joni joni tan haaju men humtudo lawol goto. Bandiraɓe tedduɓe, nde wonno ko subal ɓe gandi maayo, te koye maayo kadi ndiyam ummoto, te kadi koye maayo kadi cakkudi heɓoto woni liɗɗi. Fawti hen kadi bandiraɓe tedduɓe ko kamɓe subalɓe awoɓe hawrama, ko kamɓe kadi goni hinde nde ganduɗa hinde tan nde gurdam mum ɓuuri hoybude walla hoybinede. Ɗum ɗo ina addana en kadi yiide won e leƴƴi abbitade e no ɓe mbayni. Ɗum ɗo ina addani en kadi, ina addani kinɗe kadi keddiɗe ɗe woni hodduɓe mabɓe ɓe kadi wattude hakkillaji mumen no fewi e kala ko cuɓalagu jogui walla ko cuɓalagu ummani. Ko ɗum waɗi kadi pekan dañje martaba mawɗo no fewi e nder haal pular en foof no didorino. E dumuna Guellay Ali Fall feño bandiraɓe tedduɓe, so fifiri ummanama ko hunde mawde no fewi, ko morol e puɗogol e ñantugol pucci gam yaade yeɓoyde fifire to maayo e heɗoyade kadi dande Guellay Ali Fall welde findinore ɗaniɓe. Guellay Ali Fall wi mo wawa yahata pekan ko doole subalɓe. Bayal Samba ten kañumne wi
ko pekan sembini cubalaw. Bandiraɓe tedduɓe mbiɗen Demba keɓe kañum ne wi ko PEPJ e PECAN ndendi mbaɗi fiifiire, ko ɗum gandal ñeñƴungal no feewi, tawi kadi ina yaadi e jimri coftinori no feewi. Holko Guelaye Ali Fall addani PECAN? En mbino Guelaye e PECAN wonti innde wootere, sabu ɗum so PECAN feccama e hakkunde hen feccere ko kanko tan goto jeyi. Sabu PECAN ko jimɗi subalɓe gadanteji kañum enne, e ko Guelaye Ali Fall watti hen e ñeñal mum e hakkillantagal mum ene jeeya kadi e jimɗi ɗi o fenti walla ɗi o refti ɗiɗo jimɗi. Jimol biyetegol Fallemme gaare dillan Seku Bali balla jeerel Hamme Biro Modi Kome, lappol makko e dande maayo gila gede haalo baali walla kadi e maayo duwe. En woodi kadi bandiraɓe tedduɓe jimɗi goɗɗi ɗi Guelaye yimi ina sifo ladde walla gaari mamari to fofti e ko nandi hen. Bandiraɓe tedduɓe musibɓe fulɓe fulaɓe lamɗam mbiɗen Guelaye Ali Fall ko adi foof ina janggi no feewi PECAN. Wattindiɓe andudemoɓe kanko Guelaye ɓe mbi ala foof cefol ngol o anda e saaha makko. O janggi kadi jarale e asko subalɓe no feewi, sabu ne heewi so feŋi hirde makko kanko Guelaye Ali Fall omo yima kala naɗo e dingiral he sappi wiimo dondu way o askintu jomum o jarfa ɗum o haala kadi batte taniraɓe mum o wulna ɓandu mum ha wula. Yanti hen kadi bandiraɓe tedduɓe Guelaye Ali Fall ko jiiliɗo gam ina famɗi kadi e nokkuji men ɗo yettaki. O duumi ɗon o moƴƴa ɗon ha ɓenni cikki koɗon tan o andi. To batti jimol ma mbiyen to batti jimol toone bandiraɓe ko noon e oɗo saaha anduɓe hewɓe kawri so tawi Guelaye Ali Fall janguno ko Qur'ana o wiyeteno ko waliyu, sabu no yimirtini hay goto kadi yaaka ko adimo e ko sakkitimo ina yimira noon. Eɗen mbawide tan bandiraɓe tedduɓe ko Guelaye Ali Fall ko deyi ko dokke Allah e oɗo dumunna golle baɗɗe fayida gollama ko fayiti e PECAN kañum e Guelaye Ali Fall. Musidɗo men Amadou Abel Sy to duɗal jaaɓi hattirde ngal Dakaru windi e Guelaye deftere yeru silla kadi wi won deftere windi ina yalti ina wiye yoga e cionci halpular en e nder Afrique bangue hirnangue. Ni wonen teska mbiyen ma mbiyen ko adi teskede gueɗe Guelaye foof ko yimirta kono welira o lelnira dande makko no welira foof. Omo yima ko yoɗi
omo sifo kadi gure e yimbe mum yodbe wala ni mojjube do rewno e jammaaji makko di o mojjano wondo sifoto kadi ladde do sifoto kadi maaje son miji makadi bandiraabe fallemme do maaje dendi ciel wala hakunde noro e koyli koyli yida noro noro yida koyli koyli fudi wubi wubi makadi gubima gabima wadi mba furna ngaya gololi koyli soppama fertama hefama hefama yabbama wujama lelnama e ngulum gaynako so gella en yima dedo gede jodde o welnat ha kala kidido mo sikatani ko en yiya ko yimata ko kanko gellay kala kidido hakunde segu bali e badum do wiyata kawoyam e kawoyam bannenam oto ya to ngari ngawle don bandirabe berde neddo bonat dum non de ko holli en wonde gellay en yimanno kadi ko yurmini bandirabe teddube musibe fulbe fulabe lamdam ko gellay ko gasani tawo ina heddi ha heewi en bawata waddi dum e yawtere wotere en jowadum ha wawto ngo wongo so jomirado newni yawtere men foyre gendi ari hado en huccundirno e mon musidmo lañ baggi do pular en beltinima musidde men cerno men Ousmane Gadio Abdoulaye Sall gorko mo wendunodi Yaya Ka e Abuba beltinama no feewi Ousseyni Sow Aboubacar Gaye ko non weltanama Yaya Adama Aw ko non golle maada peewi Ibrahima Ndiaye a weltanama no feewi en beltanima kadi musidde meden on hule Abbas Sow e Idrassine Ba e Abbas Ba kanyumen beltanama no feewi en beltanima kadi cierno meden Mohamadou Kali Ba yo salminanen kadi cierno meden ono Abu Amadou Diop tontu liksey ba gural yero o beltanama yon goni jam